Jam Geno waali fini weete men. Ñande aamde 12 siilo 2026. Ina hawri e 23 mawnum yaawo 1447 fergo. Ko nguɗi dabbi. Jaɓa ɓura salo jaasa bandu men. Heewi wonde ko mantugol neɗɗo mo wona ɓuuɓna lelna. Ko neɗɗo baawɗo fewnude so welaama. Kono keewɗo wokkaade. Ñande joomum wokki fof, a ancat ɗum. Ngam hay batte gollata. Kadi kala ko golli moƴƴata. Ko mbiyeten les rimes. Noon ko ngal woni hannde yimiyankaagal kesal. En ƴettaani wanngo, en ƴettaani goɗɗum. Ko won mbaadiiji tan ɗi cifiɗen heen. Yeru ko wayno Fuuta. Ngel mo suwa taw lummbu oto jal jooɗiiɗo, sabu mo suwa maay tagdaaka. Ɗum teŋti hannde Fuuta, ñiiɓirde jaambareeɓe, seeremɓe e waliyaaɓe, leydi jaɓɓe dinndeeje, ƴibbe bantiŋŋeeje, ɗooje ceeweele, colɗe giƴiiɗe. Ganni maa ko aljanna remooɓe, awooɓe, aynaaɓe wonnoo gawri ne heewi mbaaru satta. Toɓo toɓatnoo koye seeno, rega e ñaaruuje, waama e caalli, pete ŋeeɓo beeli coora hakkunde baraawo e ndiiriiri. Kuɗi mbeewa ngubbo ƴellita ŋar leydi, neema bey baale e bawere. Hannde noon ko wondu kala gannooɗo hanki maaɗa. Toɓo toɓaani, ilam ilaani, sooño hawi hanndiima heege ñippi e raaraayi. Puri maayi, leydi ɓooliima, jawdi halkiima, kullon mbidii. Remooɓe lorli, aynaaɓe naji, awooɓe paayi, ko wemno satti hay toɓɓere natti dañaade. Ñawni sompi mbaggu ñoriima, cafroɗo ko pehe me en kala sona kaydaaji. O dogi e waɗiɗo tiinde alaa, uji udditama toon mbi happaani, miskineeɓe ngaani pusi, Fuuta ñaari oli wonti bille karaaji. So tawi a ruttiima yimre nde, puɗɗoto ko konngi ɗiɗi, ngel mo suwa taw lummbu oto jal jooliiɗo, sibu mo suwa maay tagdaaka. So won konnguɗi ngardiima, aduna bonaani jot. Ko wiima saɗi fof wayni maama, anndu feññinta ko jeese ɗiɗi ɗe njiida ciirol. En kolli hanki Fuuta, hanki toɓan toɓanno ilam ilanno, woni ɗum woni. Ko ɗum adduno pekanen, dilleren, sawalen, naalen, tawa ne heewi. Wan noon ko tagata ɗum ko nan ɗo ne woodi. Kulle ne ngoodi. Jokkere enɗam ne woodi. Hanki, Fuutanke o, o sohlano ɗannade. So sohli maade, leydi nani, baaji nani, leɗɗe nani, huɗo nani, ko heen o ittanno. So sohli cakkudi, o awanno walla o radda. So tawi o sohli en nde nguura, o remat jeeri, o rema waalo. Kanko mo yontikine on saha, kala ko sohluno ko sota makko ittanno. Nde yoro ngo waɗi noon hankadi ni, ɗum woni mbaadi ɗimmiri ndi, toɓo toɓaani, ilam ilaani, sooño hawi hanndiima heedere ñippi e raaraayi. Puɗi maayi, leydi ɓoliima, jawdi halkiima, kullon mbidi, remooɓe lorli, aynaaɓe naji, awooɓe paayi, ko wemno satti e tokere. Ndeke noon, nde yoro ngo ari nde, won ko addori goɗɗum. Gaa gaa baasal ngal, toɓo toɓaani, ilam ilaani, jawdi maayi, kono kadi ɓiɓɓe Fuutankooɓe walla ɓiɓɓe Fulɓe ngummiima e nehaande Mamadou Yummaare, ngoppi ngenndi baaba, ngari e ngenndiiji goɗɗi ko wayno Nouakchott, ko wayno Ndakaaru. Ngara aan a hoddaani e Ɓokkinaajo, a hoddaani e Baalalnaajo, a wondaani e Daarel Barkanaajo, a wondaani e Jaɓɓe Mbaroydinaajo, wona Wuro Aali Geylel, wona Lobbudu Umar Ly, koɗɗa koye woɗɓe. Aan aɗa waawi jogaade pinal ganni, kono ɓiyo o wonata ko wilwilde, wattataake ndiwri so waɗi ñiiƴe, wattataake mbarkon so waɗi biwti. Sabu pinal ngal jogotoo ngal wona pinal hannde ngal asliyankeewal. Jooni noon, jokkere enɗam wonnoonde nde, to bannge ndema, so tawi aɗa jabba ngesa ma, mbiyanɗa ko arsugal, arsugal ndey kala garɗo. So tawi a jabbi ngesa ma, mboɗo arde mi wooca heen haako, so mi heyɗi mboɗo waawi ñaamtaade heen e ko nanndi heen, ko nanndi heen. Ɗum ko jokkere enɗam wonnoo. So tawi ko cubballo gawo, so tawi gubbol makko pii hade muɗum yeeyeede, alaa e sago a faami cakkudi itte, hoddiiɓe ɓe ngittana en cakkudi. Ɗum ko jokkere enɗam wonnoo. Gonɗo e nayi ɓirteeɗi, diilanno holsere kolce ɗiɗi, a faami ene ɓiree, tawa ene ñaamee, tawa kañum wondaaka ɗum ɗo haa ɗin njoora kadi goɗɗi ngaddee. Ɗum ko jokkere enɗam wonnoo. Hoore kosam juulɓe ene woodnoo, kono hannde ɗum ɗoon natti. Hankadi nde yimɓe ngummiima e toon, pusi toon, ngarti hankadi ni, gooto fof wonti ko hooram hooram, ko wonnoo e leydi hoɗorde ko, baaji ɗi, huɗo ko, leɗɗe ɗe wonti koye jiifa baaba. Ko wonnoo a faami en jeeri e waalo ko, wonti koye jiifa baaba. So tawi ko wonnoo e ndiyam ene awee ko, sa sohli a faami liyam, a ɓiranno mbeewa mbaalu walla nagge, walla kayna ɓellere, liingu walla jawdi, ɗum natti wonde koye jiifa baaba, yante ko jiifa baaba rondinoo. Jooni noon, goƴaaɗo yo Allah dandu ɗum, goƴata ko yo Allah rokku ɗum. Ko ɗum waɗi ronki toppitaade nde pinal ngal hano haanirta ndaa. Baaba ne yoɓe 30 000, ene ñaama 100 000. Ndeke nattat waawde toppitaade ɓesngu ngu haa no haanirta, ɗum waɗi ɓesngu ngu hawkat. Hannde o noon, ko ɗum woni mbaadi cakkitiri ndi, sukaaɓe ɓe ne poti waɗtude hakkille. Jontaaɗo soccoto, sabu mooso bettat. So a yontaama kadi naamndo geɗe ɗiɗi, so mi waɗaani jooni, holne mbaɗanmi? E min poɗɗo waɗde, so mi waɗaani, hol mbaɗanmi? Nganndee Allah jennganii on. O waɗi kammu o, o waɗi heen koode e lewru ngarda jamma, naange ne yeynoro ñalawma. On mbaɗanaama e weeyo ngo duule toɓooje tan soklaani ƴooganeede. O werti leydi, o waɗi heen puɗɗi siilaaji, o tunni heen maaje, o waɗi heen pete e deeɓeele, o waɗi heen kaaƴe, o tagi heen laada, o tagi heen diwa, o tagi heen diwdina, o tagi heen muynina. Caggal ɗum o tagi bani Aadama, o teddini bani Aadama, o rokki ɗum fartaŋŋe huutoraade weeyo ngo e neemaaji mum e naftoraade leydi ndi ɓuri ɗum woni bani Aadama. Ndeke hay gooto oto wii Allah a faami haa Allah ara. Allah rokki mo junngo, o rokki mo koyngal, o rokki mo yitere, o rokki mo cellal. A yii mo alaa junngo, a yii mo alaa koyngal, a yii mo alaa yitere, a yii lelii gila e reedu yummum haa e reedu leydi, aan ummaaki. Aan so a rokkaama, anndu a araani aduna tan harde harde, ñaamde haa reedu fota tabalde, e ɗaanaade haa ngooƴam woomo ka nabbe, won ko ngonɗaa e aduna maaɗa. Ɗum noon, ene moƴƴi tiinno-ɗon, sabu leñol waawaa ƴellitaade yaara yeeso ɗo ɓiɓɓe muɗum ndaraaki, ndadaaki, njiɗi firtude huunde. Leƴƴi fof poti. Sabu kala ko Allah rokki goɗɗo, to bannge ngaandi, mo rokki en. To gite e noppi, juuɗe, koyɗe, fof mo rokki en. Cellal mo rokki en. Eɗen njogii annduɓe, eɗen njogii alɗuɓe, eɗen njogii jaambareeɓe. Hol ko keddoto-ɗen? Mawɗo gooto emin njeewtida, o wi o ari e nokku, jooni noon won mo yiilotonoo, mo yiilo tan, tan haa kaangaaɗo piyo o dari yeeso makko. O wi mo ƴeewata, o wi mo ƴeewa Alasan wuddu. O wi Alasan rewam. O rewa waaji o. O yii so ɓe loowi mbedda tan, wooda taaɓiiɓe kalaaci, wooda sorɓe, walla wooda dogɓe. O annda ko ɗum woni. O ari haa ɓe njetti galle o, o wi ko ɗo woni galle Alasan wuddu. O udditi baafal tan, rewɓe no ngonnoo le caali tan carondiri. Tan o wi mbiya Alasan wuddu yo ar dañi koɗo. O ɓenni fayi salon, o wi bisimilla jooɗo. Alasan to wonno tan wiya nde dañi koɗo ari. Ari tan haa yuurni sal tan, fote makko darti. Eywa, meeri haa yetti oto bannge rokki mo junngo, o ronki daraade yalti. O wi omo jodde kaangaaɗo, hankadi o faami kam oɗo won ko woni. Haaju tan kaangaaɗo o wi mo e kaw, aɗa anndi fuuyɓe no poti? Aɗa anndi fuuyɓe no poti? O wi alaa. O wi fuuyɓe ko jeenayo, remi reenaani watti 10. Remi reenaani. Remi reenaani. Watti 10. O aɗa anndi ɓeen? Fuuyɓe ko jeenayo, remi reenaani, mbatti 10. O wi aɗa anndi ɓeen? O wi alaa. O wi wiyaaka waɗi, waɗaaka tikki. Wiyaaka waɗaaka tikki. Tikkoowo e bolle puyɗe. Tikkoowo e bolle puyɗe. Eeyi. Baɗeteeɗo a faami ko fonnoo wattaade wasa mettinde. Jeddoowo mo rokkata daliilu. Ɗaanotooɗo e hakkunde yimɓe. Ñaamdoowo e koɗo ado ɗum ummaade. Ñootiroowo comcol mum gaarowol ngol wonaa gaarowol mum. Cimmotooɗo e dow yimɓe, taarotooɗo e dow yimɓe. O wi 10 o ko remi reenaani. O wi aɗa anndi remi reenaani? O wi alaa. O wi sa resi debbo, a holtinta, a ñamminta, a yarnata ka remi reenaani. O wi sa jibini ɓiɗɗo, a nawaani ɗum école, a nehaani ɗum, a jannginaani ɗum ka remi reenaani. Sa dañi ngesa, a jabbaani, a remaani, a jabbi, a waɗaani heen galle, ka remi reenaani. Sa waɗi sakit ma e maayo, a ƴeewtotaako, ka remi reenaani. So tawi a yontaama e sahaa ma, a waɗaani ñaam golluuji tiiɗɗi, ka remi reenaani, sabu ka naamndeteeɗo. Ɗum noon ko ɗo tan njinnoomi suɓaade. Sa hawre sahaa, waɗ sahaa ko ɓennoowo. Aan a wona guuro haa abada, ene jogii ko dottanɗaa e nguurndam, ene jogii kadi hattan ma kadi nde arata e nder nguurndam. Neɗɗo waawa bonnude aduna, bonna ko sahaa mum. Neɗɗo waawa moƴƴinde aduna, moƴƴinde ko sahaa mum. Hade ma arde won ko feewi, won ko ooñi, sa yehii ne ma won ko feewi, ma won ko ooñi. So leñol wiyaama, a yeccitiima nde ko Murtude en kaalte, ko Ibrahima Sarr en kaalte, ko Jibril en kaalte. Alaa, aan a juumii. Kala ɗo ngonɗaa, jogo arara e leñol ngol. Woto waɗ ko boni, woto yaa ko boni. Ƴeew ata ɓureede, nde tawnoo puccu ɓurngu haarde ngu, ngun tan daɗata. Holko waɗi ngu haarde? Ko ñammina. Aan ne, so a ñammini leñol ma tan no yooɗete. Jooni noon ko ndaarata leƴƴi goɗɗi ɗi ko, aɗa wiya min ndaɗaama to, min ɓuraama ga, min ɗawaama ɗo, min mbaɗaani ndaani. Waɗ fodde ma haa timma, naamndoɗaa hakke maaɗa. En mbeltiima oɗo kikiiɗe hannde, sabu en njii ñarule e ñaantule. Kono yato ɗum ɗo koko duumoto. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe,